Paykun saare ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle, lan hiwro on fow, lando siɗon e jam. Nokku kala ko anini on, ma ko lumbini on, ma ko sonji on, Paykun Saare ara humpitugol on. Ay ɗon andi, ottere ben kollun kon hande kadi gaño ŋatay kollun. Ay goongaaji ɗi yaltinten ɗo ɗi niɓɓi, kono welay ko hirande mbaƴƴu. Haray kala tapotuɗo no weltana, kala mo tapotaali yo potto tapotoɓɓen tapota, sabu nenen en sokka juuɗe. Bon, atoren taw e ɓe wonɓe wiwde ɗo, Paykun Saare, miɗen faala ya iw Lagine, adna ma on no waɗiri ni e ni. Ɗum na haaju mum. C'est pas votre affaire. Ma vie, moi, ça ne concerne pas un abonné. Ko mi waɗi kon fof miɗo andi si mi arti. Donc si mi arti, wona inde ma mi arti ɗo, ko inde Lagine. Donc ça doit pas te toucher. Min ta mapano lan, mapano hoore ma. Comment tu vas faire ta vie, comment tu vas réussir, comment tu vas te batailler, comment tu vas rester dans l'esprit de CNRD. Mapano hoore ma, min ta ananan. Bon, si mi siga koye commentaire o ɗon, ça fait pitié. E ko mi consati kon, e yewtay ɗo fi président UFDG on. Ay ɗon andi goonga kan hino muusi, kono ko ma o wowlanen yimɓe ɓen fi yo ɓe andu. Ko watti e muɗum, ko ukkorta e maayo, ko si tawi hi a ɓuuɓay, si tawi a ɓuuɓata sinda sa ƴaw. Ɗon andi niɓɓi ko ko ma wowlanen jama on goonga. Ɗon andi Lagine ɗo e ndari en tawi président Cellou Dalein. Wona laamu woni ɗaɓɓugol fewndo ɗo ni, ko jama on duwa faamude, andine, ka Lagine fo recensi ha gayni, Cellou Dalein na laamu woni ɗaɓɓude de ko fii no recensora. Na fii extrait de naissance nan ɗo mo wola e passeport permuɗum. Kanko na fii no laamura. Ko ɗum waɗi min ni pullo Fuuta on, himo duwa lan faamude hara na e hoore gere. Konngol ngol no juuti sago, parce que ko ma faama. So on ƴetti ka UFDG on, ko tuma ɓe maapi wo, ɓe inna fulɓe ɓen yiɗaaka, min yiɗa fulɓe ɓen, laamu ngun faalaaka fulɓe ɓen. Tant que ɓe faamondiri e laamu ngun ko Guinéen ɓe ɓen. Mi annda si tawi ɗum faamude ɗum. UFDG, tant que hiɓe faamondiri e laamu ngun, ɗum ko Guinéen wona wareede, ko Guinéen wona piyeede. Haa hannde a yii UFDG no yahi defandi ɗo communauté. Ko ɗum waɗi pullo Fuuta si heɓaali hakkil fewndo ɗo, heɓata aduna on lanna. So on faamaali fewndo ɗo, on faamata, parce que yo on anndu ko onon waɗa pine secours UFDG on. Ko ɗum waɗi, si mi rappeli on, ko menen woni yiɓɓe mon ɓen. Kono on faamata ko mi woni wowlude ɗo, parce que on ƴetti UFDG comme communauté peul. E ɗon duwa tuuninde ɗum, pottina, iññina ɗum. Parce que na Mamadi Doumbouya addani UFDG problème. Ɓe faamintino to tun ko pullo Fuuta ma ni, ma ni ko fenaande. Donc pourquoi je vous dis ça? Dernier discours présidentiel Cellou Dalein on ɗo en discours tawata hay bobo peno wata wolde fii ɗum sino ɗaɓɓude laamu. Discours bidon, discours mo anndanɗa hoore ma, discours communautaire. Hannde ta gooto ɗaɓɓu yiɗeede. Ko giggol on ɗum faalaɗa. Hannde hay neene ma, si tawi a watta ko ɓe faala kon, ka famille ma sa ala, ɓe tanƴinora ma yitta. Ça, c'est clair. Entre vous et moi, on se connaît. Hannde ni ka famille ma, ka propre famille ma, sa alana hoore ma, a gaynta fus. Hay si ko miñam ma, ko on teddina, ko on woni héros. Ça, c'est clair. Ɓiɗɗo gorko doit avoir un caractère. Haala Cellou Dalein hulɓinta hay ñaariiru, na fii ngayu. Si Cellou Dalein wowli, marɗo hakkil hulata. Ça, c'est clair. Mi haalda on hannde, wonno ɓen figuran Lion UFDG fof yahi. Ndaari hannde plan mon on fof ko yennindiro. Imaginez. E sino wowleede fii haala firta, première ko Cellou Dalein. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Parce que anndi so on yewtaaka on faamata. Ko président Cellou Dalein kuppi biye wi arta e Lagine avant le 31 décembre 2024. Onon fof ɗon anndi ɗum. Ɓe inni wo non, kamɓe ɓe artata, ay ɓe suusata justice Lagine on. Kamɓe ɓe artata parce que wona lamɓe on ɗaɓɓude ko business. Kamɓe ɓe artata, ɓe préféri wonɓe ga ɓen yo yaltine ware. Kamɓe ɓe artata, ɓe darto, ɓe nela yimɓe ɓe yo yaltu darto. A yalti ngal a ɓorti. O faami? Il faut que vous compreniez ça. Menen noon suusuɓe artude ɓen. Arta tawta laamu ngu. Inna yo pullo Fuuta ɓatto ka laamu ngu woni ton. Ko menen ɓe faala wonde contre mum. Menen suusuɓe ɓen kon ko hulɗon. Parce que ɓe faaminanay on ko pullo woni yiɗaaka. Ko pullo Fuuta woni faala. No yo ɓe poɗe. Alaa wonɗo pottinde hoore mum ka laamu ɓuri pullo Fuuta. Sa heɓi noon ɗen hakkille an ka pottinaaɗo, ka añaaɗo, haray a perdi. Parce que ta goɗɗo fattine ka leydi ma. Ndaare yimɓe fenaandeeɓe. Hino inna woyo Paykun Saare iwu ka leydi mum, ndaara ka yaha. Mi iwa ka mi heɓa, mi jibina, mi janɗi, mi andi. Fii honɗum? Fii ta mi maayu. No windi ka Qur'aana, "Kullu nafsin zaikatil maut." Tagaaɗo taw yo andu ko ɓooyi welnude aduna. Ko ɓooyi fotinde heɓa fija jala aduna. Yo andu to mayde nden no habbi mo ko ma o maaya. Honɗum hulanta mayde? Ɗe wana laamu woni ɗaɓɓude. Pullo Fuuta noon buy faami, buy fini, buy andi. Menen rôle amen on ko andingol on kon ko ɓe woni fenude e inde président Mamadi Doumbouya wana goonga. Ko ɗum men faala feññinande ɓiɗɗo pullo e nanoowo pular. Woɓɓe no inna wo yo on tappoto, woɓɓe no inna yo on signal, yo ɓe ndaara e no ɓe gerda. Parce que enen, en haajaaka si gaño no welti. Enen yennindirta e goɗɗo. Ndaaru président Cellou Dalein, kanko ko fii resansagol woni piirugol. Ɓe jaɓa la resansude. Ɓe jaɓa la resansude. Ko laamu on ɗaɓɓude ka ko recensement. Jooni noon laaɓaniino on parce que on haalanano. Tola Ba mo kellanayno ɗo on, o farmi hunduko makko kon. Quand on vous disait des personnes qui vous poussent à ne pas se recenser, hiɓe mari vision. Jooni ndaare na o fanki. Est-ce que mo wowlude? Il a fermé sa bouche. Parce que kanko objectif makko on, hari ko fii ta o recense. Et puis ndaare plan machiavélique on. E min mi condamni ambassade Guinée on en Côte d'Ivoire. Parce que Cellou Dalein no mari mandat d'arrêt. On wolta fii ɗum. Jamais plus jamais. Pourtant, himo noddita ka tribunal yo aru o qirrito fii Air Guinée. Kanko mo tooña tun. Non, on m'a accusé. On m'a accusé pour Air Guinée. On m'a accusé pour ma maison. An la Guinée fof, an ko an tun accusé te. Mais watta on yejjutu wana Cellou Dalein tun woni resansaaki. Hein? Sidiya Touré resansaaki. Hajja Halimatu ari ɗo ɓe resansike. Fodé Oussou Fofana resansike. Pourquoi vous vous posez pas de questions? An e hoore ma yahi a resansike. Kono waɗi Cellou Dalein resansaaki ko parce que il n'est pas dans les normes. Pullo Fuuta noon no jokki jikku hulɓiniingu. So accaali ɗum, o heɓay problème ka problème alaa. Ka, n'est-ce pas? Ka problème alaa. Kono piiji no arde, ɗi waawa ton anndude, ɗi waawi ton feññinanaade. Mi wata on monano lan, goonga ko mi wolata kon ɗo, on susta wolde ɗum. Parce que onon ɗo hulita on bonire, e aray no woodi mo maapani ɗon, kono goonga kan, menen men wolanay ɗum, yiɗuɗo nande, men yennata, men aybinta. Kono noon réalité ji ɗi men wolay, ɓe wi'i, si gaynata, gaynata. Sa yon hewti ka andintinten do. Gooto maayanta ɗo politique. Ko saati, kala dartaniiɗo ɗo politique ko yahoowo maison centrale, parce que haray ko mone leydi amen ndi wonɗa. Ko mone ta Lagine yaaru yeeso. Ko mone ta Lagine fottu. Ko mone ta Lagine ɓuttu. Imaginez ces personnes-là. Pendant 15 ans, onon ɗon jokki huunde wootere, hay si ko Qur'aana yawnoɗaa wunjagol, haray ɗo ni ni, an e Allah woni en contact. Hannde si ko jawdi wonnoɗaa ɗaɓɓude 15 ans, haray no a heɓi fonds de commerce. Hannde si tawnu nun ko ɗum mini on na soobee jokka, ko ɗum waɗi, menen men bambanta fenaande. So on ƴetti Général Mamadi Doumbouya, ko fuɗɗi hendagol force spéciale ko en 2018. Golle labaaɗe, newiiɗe, golle yaarɗe laawol. Ndaare depuis o hendi laamu ngu le 5 septembre. Ndaare projet ji wonaaɗi waɗeede leydi. Ndaara ɗum ɗo hoore ma. Ɓe no jogii o parti politique pendant 15 ans. Haalanan huunde wootere, ko honɗum Cellou Dalein nafi leñol Pullo Fuuta sina lora. Haalanami un seul truc. Cellou Dalein meeɗi darnde juulirde. O meeɗi wallude nawnuɗo. O meeɗi supportude ɗo goɗɗo. Goɗɗo maayi ɗo sabu Cellou Dalein, on tigi famille makko woni e jam. Dis-moi seulement. Dis-le, parce que na en tooñindir. Hannde buye mon no aboni ka page an ɗo no jentaade lan ko parce que hiɗon heɓude nafa. Hiɗon anndi goonga kam. Ɓe haalna huunde wootere pet. Depuis Cellou Dalein ari hendi o parti UFDG, ko honɗum nafi Pullo Fuuta? An ko wonɗa hende ɗo, minen ko fii leñol ngol. Wolana huunde wootere. Ko juulirɗe jelu Cellou Dalein darnani en Fuuta. Innalan ɗum ɗon, na en tooñindir, na en ɓittondir, na en wartindir. Kadi ta en jaɓu goɗɗo tooñama, jok. Anndi si en inni, en tooñay tun leñi luttuɗi ɗin. Mais enen tigi en anndaa ko faalaɗen goy. Billahi wallahi tallahi tagaaɗo no duwa annde ko faala. Min, miɗo wonanno Cellou Dalein haa mi anndi oɗo na faalaaɗo laamu. Parce que tagaaɗo si no faalaa laamu, a yiyay annda. Président Mamadi Doumbouya faalaaɗo golle on, faalaaɗo laamu on, minen ko min wallata. No preuve, tun jaltinana huunde wootere, parce que ko woni kon ka aduna ɗo fof no anndi. Ko wonno premier ministre, chef de gouvernement, alaa tampunooɗo ɓuri Pullo Fuuta. Lande ɓe wolnay on. Ko woni, min yiɗaa yaltintingol ɗum. Guinéen ɓe atta ɓe rapatrié de Europe ɓen, artire la Guinée ɗo Fulɓe Fuuta ɓen. Ko Cellou Dalein signé on accord. Demandez, ils vont vous dire ça. Ɗo anndi ko fiyon ɗum, c'est-à-dire, mais demandez-vous, ko fiyon ɗum, e nder ɗaɓɓooɓe laamɓe fof ko Cellou Dalein tun yiyata no inna no aña. Ɗum hulɓinanaaki en. Jooni noon, UFDG no mari problème gooto, mi inni on. Tant que ko enen wona wareede darto. Ɓe nayi ko Guinéen ɓen wona wareede. Ko hannde ay ɓe anndi Fulɓe Fuuta ɓe menen men faami. Men anndi ɓuri président Mamadi Doumbouya alaa. Ko giɗo men. Ay ɓe anndi hannde Pullo Fuuta yaltata ware, yaltata fewo kaaƴe, yaltata détruisa. Aya hannde Cellou Dalein yaltinaali ɗo Soosoojo. Haa hannde o yaltinaali ɗo Maninkaajo. Haa hannde o yaltinaali ɗo Forestier-jo. Haa hannde o yaltinaali ɗo sina ɓiɓɓe Fulɓe. Fiyonu hannde ɓe no wola fii axe. Yee, l'axe, l'axe. Ko njelo maayi si président Cellou Dalein no wola ɗo fii suudu. Njelo. Combien de personnes qui étaient tuées, assassinées? Yee, si on huli innugol yo président Cellou Dalein potto, on jokkay ɗon ko woɓɓe jokkunoo Ba Mamadou. Ara haa wona zéro. Fus yalta, yalta zéro à la base. Parce que na ɗum woni goonga kan. Min ni tant que ɗon jokki ko gasata fii giɗaale. Ta ndaaru fii Payku Saare ko Pullo. Ndaaru ko Payku Saare wolata kon e ko anndi kon e ko wonma anndinde kon. Sa ndaari lan parce que ko mi Pullo, ta bambanan ko mi wawata. Ta waɗan ko mi wona, porto ɓen inni. Ne fais pas semblant ce que tu n'es pas. Ta nandintinno e ka a wona. Hay ka Qur'aana no haɗi yo gorko nandintinno e debbo. Ta debbo kadi nandintinno e gorko. C'est pas les arts. Kono si tawi hannde onon ko innugol tun, e ɓe yiɗa men, ko giggol honɗum faala ɗon? Président Mamadi Doumbouya ko Lagine o yiɗi, wona leñol. Primature on ko Fulɓe Fuuta jogiti. Moi, je fais tour des ministères. Mi yiidi e yimɓe buy. Mi anndi no jooɗora. Mi anndi ko wona ko wolede, ko fenaande, ko tooñe, ko njaggu. Kono non, e ɗen ukki puri yolli gootal, anndingol on Président Cellou Dalein laamaaki Lagine ɗo. Na mi Allah, na mi annabi, kono ɓe holli maafe welɗo on, o fatay tun, o uura. Nde Gine no ɗaɓɓa laamu, Cellou Dalein no wola fii resansagol. Mo resansaaki, honto laamoto? Ko ɗum woni nder ton. On jokkay ɗo Cellou Dalein haa joɗɗon innon kay c'est fini. Ko woni non, Pullo Fuuta créata ɗo politicien jo waray ɗo Fulɓe. Je m'avais mis en garde. Min non, he, en yiidoya yeeso ñande goo. Awa ko ɗon fewndiɗen. Min ni mi geray on nduggu. Pullo Fuuta créali ɗo opposant jo. On créi Ba Mamadou, wonani en pankare. Mawɓe men letti, yimɓe dogi, Tallansana Konte. On créi Cellou Dalein de 2007 à 2025, fus marsali. O yi Aliou Ba ka, o mema ɗo tun gooto wowlaali. Politicien si ari ɗo e yigal, ɓe yiɗa leñol ngol, c'est la communauté. Mi nanay woɓɓe e mon no inna ɗo, woyo Cellou Dalein ari itta Doumbouya. Ko onon ngo yawi Doumbouya. Billahi, wallahi, tallahi. Ke kuno boni needi, kono na ko yiite. Ɓe wi'i, e kono ɓe innata ɗum, wo toti no waawi ndiyan, kono wana wulɗan. Kaka hunduko yawiɗa Doumbouya. Si tawi ɗa anndi ka ɓi bemma, tawi ni yo Cellou Dalein ngal. An tigi ari. Faut venir. Je vous avais dit, Cellou Dalein n'a pas de relation. Relation wana innugol mi yiidi e Bernard Goumou, ma mi yiidi e tel ou tel. Mamadi Doumbouya, ko Cellou Dalein qirriti, mi ɗaɓɓi yiidugol e Mamadi Doumbouya haa mi ronki, mi haalano min ɓe yiidata. Ils vont pas se voir. Parce que tagaaɗo so o miijanike ma ko boni, O miijike détruisugol ma. O miijike bonnugol laamu ma, tout simplement pour son intérêt personnel. Ta o yiidu. Parce que mo miijanaaki ma ko moƴƴi, no faala ma détruisude. Parce que ma reconnaissez sacrifice mo président Mamadi Doumbouya waɗi le 5 septembre. Si tawi libini Pullo Fuuta ko kanko Mamadi Doumbouya. Si tawi yahi engagé ke ƴetti sukaaɓe yahi dartike, c'est lui. Kono si min wowli ɗum, inno no, yi on yiɗa Fulɓe, keno ko Fulɓe woni UFDG, Fodé Oussou Fofana ko maninkaajo, kaa ko soosoojo. Kono ƴettan ton ɗum association e hoore mon. Mais waɗi Fuuta fotti fii général Mamadi Doumbouya. Et puis ça réussit à 100%. Ɗo kadi kala annduɗo yiɗa ɓiɗɗo mum, yo politique noddu ɗo manifestation ɓe yalta. Oyi ko feƴƴi kon Togo ka, ɓe beebinay on vrai vrai. Parce que hannde sukaaɓe no duwa batanaade pour avoir des formations. Leydi ndi welay. Min jottaako ɗo huɓɓino Lagine. E innugol, ye menen ɓe yiɗa men. Yaye ƴamon rewɓe ɓe yiɗa on, ma ɗaɓɓo mbuuɗi ɗi yiɗa on. Hannde si tawi Pullo Fuuta lannditaama yo Cellou Dalein rembourse ko contribuano a kon fop. Wallay billay tallay en waɗay Labe saare, waɗen ton courant, waɗen ndiyam. Hannde si Pullo Fuuta wi yo Cellou Dalein rembourse mo, parce que hara ko min tun énergie am, courage am, risque am. Hannde si min ni yo ɓe yoɓitan ɗum, ɓe waawi. Parce que mi nanay ɗo ɗon inna, kono waɗi goɗɗo goɗɗum. Onon ɗon anndi ko yimɓe waɗani on. Ɗon anndi ko njelo maayi sabu mon. Ɗon anndi hannde ko ɓeynguureeji jelu wulli sabu mon. Ɗon anndi hannde ko njelo woni arta Lagine ɗo sabu mon. C'est-à-dire, faites beaucoup attention, ne provoquez pas les gens. Ne provoquez pas les gens. Ala Pullo Fuuta aduna Allah fop contribuani Cellou Dalein mbuuɗi. On to ɗi woy. Qu'est-ce qu'il a fait avec cet argent? Eh, mais demandez. Ala ɗo militant jo UFDG mo soodali kepiru, soodali dolokun. Ala ɗo mo soodali ɗo motoru, ma yoɓi contribution essence fii yawgol campagne Cellou Dalein. Ɗum ko honto yani on? Wareede piye. Et puis depuis Cellou Dalein ari ɗon anndi ko njelo maayi. Kon ɗum o apportani ngal leñol sina victimisagol. Ii, minin min yiɗaaka. Fa kaya si goɗɗo no aja e ɗum. Hein? Fa kudu si goɗɗo no loppa e ɗum, ɗum c'est fini. Hannde kadi jooɗagol ɗo wona chauffeur pompier. Harana, jooni non laaɓani on, dans tout ça, Cellou Dalein cherche à négocier avec Doumbouya. Chapeau pour toi, mon général. Parce que c'est là que vous devez comprendre que Doumbouya, c'est un homme de parole. O wi, a dogata Lagine yaha jooɗoɗa ailleurs, dans les pays étrangers, inna ɗa faala yewtude e Doumbouya pour l'intérêt de notre pays. C'est fini ça. Hannde kadi ça fait plus semblant dans ce pays-là. Mi nana woɓɓe no inna ɗo, ye, Paikoun Sarre est reçu par le président de la République. Moi, je suis guinéen comme vous. Moi, je suis pas bâtard dans ce pays-là, hein. Moi, je suis guinéen. Et nous laisserons pas un étranger venir faire la promotion de notre pays. Parce que nous sommes écoutés par la Guinée et les Guinéens. Moi, je ne réponds pas aux classes. Mais je vais vous recadrer pour vous faire comprendre que nous, on s'en fout de vos diplômes. Vos arrière-grands-pères n'avaient pas de diplôme français. Si je vois aujourd'hui des individus qui viennent de sortir, n'est-ce pas, dans les petites universités, en nous disant qu'ils sont diplômés, des faux diplômés là, et on s'en fout de vous. Moi, je déteste vos diplômes parce que vos diplômes, c'est-à-dire que l'annitorat, c'est comme le futur de Thierno Mounene Mbow. Il n'y a aucun intérêt. Parce que ça ne fait que dénigrer. Vous êtes diplômé en dénigrant vos États. C'est-à-dire vous êtes diplômé et en faisant des faux messages, des fausses propagandes. UFDG va finir comme FNDC si vous ne faites pas attention. Ça, c'est clair, c'est ma voix. Parce qu'il y a aucun, c'est-à-dire que futilité, tout on est derrière. C'est des sorcières. Et c'est-à-dire, plan maɓɓe on, c'est comment utiliser la communauté peul contre d'autres. Ça ne marchera plus avec nous. Miɗo, un soi-disant rappeur là. Il classe les artistes nationaux ou les artistes qui ne sont pas de la Guinée. Mi jani Alpha no waɗi ɗo vidéo, o imo classe des artistes sénégalais. Si onon artiste ɓe Guinée ɓen, on waawali soutenude projet Mamadi Doumbouya on, Sénégalais ɓen supportay ma Ivoirien ɓe ɓen. Ça, c'est clair. La Guinée n'est pas titre foncier de quelqu'un. Si tawi Guinéen ɓe ɓen waɗali golle mum ɗen fewndo président Mamadi Doumbouya woni ɗo, o yahi o jooɗike étranger en mangeant des sociales, en disant que minen tan ukkoy affaire leydi amen ndi. Tu représentes rien, tu n'étais même pas chef de quartier ici. C'est fini ça. Argol ɗo famina kañum, il est lion, ça c'est terminé. Le seul chef, c'est lui. Le seul king, c'est lui. Si Viviane Ndour ndaari tawi supportugol Mamadi Doumbouya sali va, chapeau à lui. An ko woni Guinéen supportali ma ɗo? Le moment qu'on t'a pris le temps d'Alpha Condé, il y avait combien de personnes qui étaient frappées ici? Potti e ɗon. C'est-à-dire ɓe no yiɗi soutenugol fenaande. Ɓe yiɗa goonga quoi. Si artiste Guinée on wi'i soutenata Mamadi Doumbouya, si Sénégalais jo yi'i tawi wi no wawi soutenude, on supporte. Si tawi min Paikoun Sarre, min ndi mi arata mi golla golle Mokoso ɗen ɗo, Mokoso ara e waɗa ɗo golle mum ɗen. Ah, ça c'est clair. Ça, mais oui, quand on prépare à la restaurant, si tu n'acceptes pas, d'autres vont accepter. Sa dari a tawi an a wata wallitade leydi ma ndin e régime fewndi ɗon, tawa inde goɗɗo ko iwata e leydi mum ara wallito si la personne le va. Ka onon ko wuurɗon ton ko fii lillahi wali rasuli wuurirɗon. Na wonɓe toraade. E si tawi on alaa hakkil, si tawi ko jannguɗon kon on faamaali, taw sonju jama on. Moi, je le dirai. Kadi la Guinée ɗo, moi, je lance le défi à qui le veut. Min kala affronte l'on lance. La personne va voir directement. Min na haala wi. On innuno mi arata ɗo, min mi aray. Min si min ni mi waɗay, mi waɗay. Min na mi siga monde, min na mi siga Cellou Dalein wiya aray hannde, aray janngo, arata de. C'est vie à la mort. Ko min inni président Mamadi Doumbouya, on va assumer, on va te soutenir. Min na haala wi de ko inno ton ɗo, onon ɗo buye mon ɗo hay jonna oto, ma jonna suudu, ma kupana biye su star de ɗo. Parce que vous n'assumez pas. Vous n'assumez pas. Vous n'avez pas les couilles pour venir. Kono huluɗo. Mo suusal non artude e leydi mum no waawi décidande leydi mum. Celui qui n'est pas osé, c'est-à-dire de prendre son billet, revenir dans son pays, lui, il peut prendre une décision ici. Hein? Sino saati to wonugol goɗɗum, ko menen wonɓe ɗo ɓen. Menen wonɓe ka leydi ɗo ɓen, ko menen wonta ɗo goɗɗum. Kono si tawi ko siga eli kala mano kellan ton. Hey, mi yi'a Jenny Alpha no waɗa ɗo faljere. Inna, yi, mais qu'est-ce que tu dois pas parler de la Guinée? Les artistes sénégalais ne doivent pas parler de la Guinée. Si tu étais là, et là, ils vont pas parler. Mais tu es refusé ces yeux là-bas. Tu dis que bon, ils n'ont pas droit de venir. Général Mamadi Doumbouya a dit les panafricains. L'Afrique compte pour la Guinée. Et c'est ça la vérité. Alors, je vous parlerai que Pullo Fouta ta sonjito fii Cellou Dalein. Na onon go wiyata yo Cellou Dalein yaw, ko kanko tigi moɓata bagage makko o yaha. O yahi ka satti ɗo, il a couru, hein. Il s'est été refusé à Dakar là-bas. Après là-bas, parce qu'il a compris, il y a un grand link entre Sénégal et la Guinée. Il a pris fuite pour Côte d'Ivoire. Après là-bas, là-bas aussi, il veut mêler de la pagaille. Ça ne marche pas. S'il veut devenir président, parce que onon wonɓe inde ɗo, Cellou laamoto inne mo, he, yo artu ka leydi la Guinée ga. Il n'a qu'à revenir. Il n'a qu'à revenir. Ko ko yi'oton ɗo fop, hannde imo doga kanko faggitani. Parce que président Mamadi Doumbouya wi'uno mo, aru golliden, ar jonnindiren juuɗe, ar wallitoɗa ber ko waawuɗa kon. O inni o sali. Pourtant, o soutenir Lansana Conté. Et ça fait mal. Très mal. Bon, ko min nata on ɗo, e onon recensiɓe ɓen kon Guinéen, onon ɓe recensaaki ɓen habbe conséquence on. Nani, kadi min wata o, mi nana ɗo ɓe no inna, ne parle pas de l'UFDG. Si UFDG no wolde fii CNRD, min wolay fii maɓɓe. Na on propriétaire privé au pays de. Ko wonno kon feƴƴude 2010, 2015, 2020, so sikki on feƴƴinay ɗum ɗo, ko fenaande. Ko menen tigi nata kaari, o keldana pays on, prenez lui. Keɗo sikkude jama on ɗo jooɗoto ɗo ayna on, haa bonno. Ɗum lanni, on watta ɗo mobilisation pour déstabiliser. C'est fini, c'est fini. Congrès alana on. Ko si ɗon faala, si on faalaaka, si on déconi kadi, on vous prend. C'est clair. Na accangol on ɗo lorriri on men ni, on tampini men. Wallahi, on sonji fulɓe ɓen. Et puis, enlevez votre nom sur la communauté peul. Parlez de votre parti politique. Kono inan ton ɓe yiɗa on. Yemini fulɓe ɓen ɓe yiɗa men, on fenay. Si tawno non Pullo Fuuta no añano, Paikoun Sarre wata no darudude e Idi Amin. Min e Idi Amin mi yewti ɓuri 25 minutes. Himo dari ka koyɗe makko. Parce que min, si mi yiima, mi wowlay ko mi wii kon e ma. Si tawi miɗo bonni, min na ya yaafo. Min na ko ni e ni mi faamiri ko ko wowluɗa tan, tan, tan. Ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko. Kono iɗa wowla, iɗa ɓappini, wa chauffeur pompier. Ɓoye mon no sikkude président Mamadi Doumbouya, koko miijoto ɗon kon. Ɗum président Mamadi Doumbouya o laamoto ɗo, parce que min no mi yiiri on non, e hay ko wonɗon kon haalude na goonga, na réel. Anndite hannde, menen min jooɗotaako faamina non jama on ko Doumbouya hañi men, ko fenaande non. Hein? Kala ko sosojo heɓi, Pullo Fuuta no wawi heɓude. Kala ko maninkajo heɓi, Pullo Fuuta no wawi heɓude. Na min suɓi wonugol Pullo, ko mi Guinéen. Itte affaire communauté e hoore mon. Ñande kala waɗɗon ka hakkille mon ko Guinéen, nde ñande hande hiɗon laami. Min mi haajaka ko moni ɗon ma ko welti ɗon. Kala kadi monaniɗo Dumbuya weltanto mo e saiji arayɗi ɗin. Ça, je te dis ça. Ndaare hande, buy faalama artude, la porte est grandement ouverte. Kala faalaɗo artude yo artu. Ça, c'est clair. La Guinée ko kama. Président Dumbuya raɗaki ma. CNRD haajaka siɗa welti e siɗa moni. Ko woni kamɓe hande ko ɓe woni lidde ko fino Guinée en hettora. Ar contribuer ko wawɗa ko. Kono si tawi an a watta golle ma ɗen, hatta Ivoirien ara waɗa. Ma ɗum Sénégalais. Mi ka kam hewti ga ɓe andi, ja non Guinéen jo kay no mari ɗo blogueur jo feeto ɗo en. Wawɗo lappude projet ji. Mene, min fi Cellou Dalein perdina Allah ngurdan anda. Min mi walli ber ko mi wallata kon, c'est terminé. Siɗa mari hakkil, hiɗa faami. Pay kon sare na gaño ma artu tawta. Sa wi non na ɗum, joɗɗo ina laamu feƴƴay, laamu Alpha Condé feƴƴino. Laamu feƴƴay, hay tagaɗo maayay. Kako no falda. Faut que ça soit clair pour toi, pour d'autres, pour tout le monde. Ça n'est pas commencé par toi, ça ne finira pas par toi. Mais wata maayo a heɓali ko faalaɗa kon. Imo wonda e Allah. Les choses, c'est pas miracle. Il faut te lever. Dire la vérité telle qu'elle est. Donc, aray ko mi anitinta jama on, si tawi ɗo ko président Cellou Dalein ɗo jokkuɗon, si tawi ɗo ko laamu woni ko faala ɗum. Kadi mi haalana on, ko mi woli kon Dumbuya, ko min woli. Mi yiyay ɗo woɓɓe mon no ƴetta photo woy kola. Miɗo andi go mi woli ɗum si mi ari ɗo. Parce que tagaɗo taw mo dowa heɓude état d'esprit. Kon kala ko waɗɗon ɗo, hay kuppuɗon vidéo naadutuɗon, ko min wowli, e ɓe mi wolani ɓen kadi miɗo tori ɓe yaafuye, ça ne dérange rien. Ko hollugol on anniyeji mon bonɗi ɗin, c'est pour votre côté. Kadi, min hande si président Mamadi Doumbouya hendike lan wari lan ko ɓiɗɗo la Guinée o wari. Ko min Paykun Saare, je suis guinéen, comme tout le monde. Hande so waɗani lan moƴƴere ko Guinéen jo o waɗani, comme tout le monde. Hande kala ko waɗi lan, je mérite, ça te regarde pas. Mi faala yo yaltu e naafiqiyagal. C'est-à-dire, soyez des personnes qui regardent ce qui vous regarde. Ndaron ko concerni on kon, ndaron laawol mon ngol. Kono Pullo Fuuta on himo yiɗi o goɗɗo woni e ley koyɗe makko. Menen na men ɓen ɓiɓɓe ɗon. Menen na men ɓen yimɓe ɗon, ɓe yimɓe ɗoftotooɓe wona e ley koyɗe goɗɗo, non, jamais. Ça, c'est terminé. Politique o ma faamine ɗon kon woni réalité on. On hulɓinta hay ñaariɗo ɗo wawi dartade ngayuri. Tan daro ɗum, min taw on eɓɓindiran e ñeelo e ma goɗɗum. Andi onon ɗo yurmi vrai. E ko ɗum waɗi yurmuɗon. On terrorisé are kille fulɓe ɓen. On yiɗa suga amen. Parce que menen men yaltinanay aduna Allah on ko suuɗi kon. Kon ko hulɗon ɗon menen men wensitanay ɗum jama on. Men andina jama on ko ɗum ɗo woni gonga, ɗum ɗo woni fenande. Kori yen, innugol Cellou Dalein gaynata, ɗum na problème. Si mo gayna, il a qu'à prouver. C'est très simple. Si ma innima Cellou Dalein laamotako, si tawi mo wawi laamade, il n'a qu'à montrer. C'est pas le diplôme qui compte ici. Hein? Na diplôme. Hande Cellou Dalein no wullude fi yidugol e Doumbouya ka. Min mi yiidi. Mi yiidi administration. Ko politique an. C'est mon stratégie, moi. Est-ce que ɗon andi hande ɗum ara ko mi wonno président UFDG ara non laamike? Bah oui. Hande ko mi wonno président mo ngon UFDG ara no hande ko, haray no hande ko ka primature wonɗon, ma ka CNT, ma ka assemblée. Haray no hande ko mi woni dirige de pays o. C'est ça la politique. Ka ko gikki wonɗo ɗaɓɓude ɗum. Ka ko baraji woni e ɗum. Politique no darna juulirde. Ka politique no waɗa laawol. Politique ko guerre. Politique ko c'est les personnes qui gagnent qui comptent. Na de innugol ɗo meɗen mottindiri yimɓe meɗen wadde yimama. Ce n'est pas ça qui compte. Mais neɗɗo jokkuma si tawi himo gayna. Si goɗɗo nawyi, o julnata ka juulirde. Hay Makka, si ari ha tawi duuɓi ma ɗin towi, a julnay falja, a julnata Makka. Ka on yaali ɗum. Ko imamuɓe njelo woni ko ittaka grand mosquée Makka, woɓɓe go remplaça. Ko ɗum duwa ɗon faamude ka diina. Sa nawi ha duuɓi ma ɗi hewti niveau goo, tawi Fatiha a falje, Nasi a falje, A julnata ɓe inna ya wonu ɓaawo. Ɗum hay si ko Sudais. Awa si a jokki politique duuɓi 15, tawi an ko wawɗa apportude fof ko malheur. Tu n'as jamais contribué ko wiyete kon développement. Aɗa kono wawɗa. Na haala lamminta. Wona labeede, wona inugo min ko mi diplômé jo tel ou tel. Il faut savoir comment prendre le pouvoir. Président Mamadi Doumbouya hannde, ko menen suɓimo, ko menen wi ko menen o laamoto, o buusata. Et il reste ici. Ɗum yo welo mo mettata. Si mettima, sa yi pay ko sare nangu mo. Ah, si tawi ko mon ko wolde ɗo mettima, faut me prendre. Faut me prendre. Si tawi on suma miɗo ñawlima, ma haray miɗo duwa ma goɗɗum, après je vais te payer. C'est clair. E kono woni ɗum. Kami wonno Sénégal, inno mi sustarde la Guinée. Mi ara la Guinée kadi mi wola ɗi mi wolayno ɗi. C'est ça la vérité. CNRD ɓe arda ɗo fi leñi leñi. Terte innugol ko maninka laami o, yimɓe fenoɓe. Ko ni gerduɗon ɗo piiji male gansuɗon. Wallay ne, Alpha Condé Cellou Dalein ɓe lorri la Guinée moƴƴa non. E ko Allah walli en hannde, e président Mamadi Doumbouya wawi waɗugol la Guinée en refondation. O nouvelle constitution ɗo, Allah waɗi Guinéen ɓe faala, ɓe anduɓe ko faala kon, ɓe jaɓi ɗum. 90% Guinéen ɓe, ɓe ma 99 jaɓi. Andi he, président Mamadi Doumbouya o ɗo ko giɗo Allah jaatigi nelaɗo wallayɗo leydi la Guinée ndin. Ɓe jaɓi. A nanta ɗo Guinée goɗɗo no wowla ɗo yalte manifesto ɗen Guinée ɗo. A nanata ɗum. A jinda e la Guinée ɗo ha goto wolta président Doumbouya ko boni. De Conakry a loola. Ko woniri ko ka diaspora ko hakkille mum sanki ko waywa ilole diaspo. No yurmi. C'est grave. Min ko mi toroto on, taw on fattin hoore mon e leydi baabiraaɓe mon. Taw on jaɓu wattugol hoore mon des étrangers dans votre propre pays. Je vais revenir au Sénégal, partout là où je vais, je vais bouger. Hannde lan inni alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ɓurti anndude kadi Guinéen ɓe ɓen no yiɗi lan, Guinéen ɓe ɓen no jaɓani lan, Guinéen ɓe ɓen no hooli ko mi wolata kon, Guinéen ɓe ɓen no apprécie ko mi watta kon. Président Mamadi Doumbouya ɓooyi, on ɓooyi nande ɓe inna o iway ka laamu, o yaray ni, fof ko fenaande. Fof ko fenaande. Tagaaɗo yo wono naturel. O annda ko o faala, o annda vision, o annda objectif, o annda laawol ngol o duwa suɓagol. E jokku maygol tun e menen non meɗen asimi position ji amen ɗin. Haray ko anndingol on nde Guinée no laamo, président Cellou Dalein ɗaɓɓude recensagol. Haray menen min feƴƴi fii recensement depuis le 25 juin 2025. Haray ko anndingol on ɗum ɗon fii recensement on tan wowlu. Je vous avais prévenu encore. Président Cellou Dalein wonta président UFDG hannde kadi ɗum talanni. Parce que tan on hewti, le moment est venu. Jondu no kay ɗon ari ɗon huti ka. O yi déjà ministre d'administration territoire on. O waɗi bitakuru, o wi, so yaltini Ousmane Gawal ka parti ton. Hi, so yaltini mo ka parti ton, on waɗata congrès. E menen vision amen on, ko yo président Mamadi Doumbouya ƴettu parti UFDG on, o wonira mo candidat. O laamo. Ça, c'est notre objectif. Haala non hannde. Vision o, ɓawto ka tawi si tawi président Mamadi Doumbouya ƴettama on parti ɗon, o jonnama, tawi kon ɗon o présentori, o gagnori. Militant e sympathisant UFDG haray yangaaki meere. So on jaɓaali ɗum, o wona candidat indépendant, ma o ƴetta parti goo. Ko ɗum woni vision o, ko ɗum woni goonga kan. C'est ça. So on ini non ɗum watta, on watta ɗo congrès. On laamota ko ɗo. Si tawi parti UFDG on, président Mamadi Doumbouya présentoraali mo, si élection fokkitama, ɓe aliyo, ɓe wallito. C'est ça l'objectif. Parce que ko Guinée ɓe ɓen e hoore mum woni faalaaka hannde kadi yo président Cellou Dalein wonu candidat ka parti. Ko hannde ay Guinée jono manifesto ɗo fii yo Cellou Dalein wonu président candidat. Ha, on to yiyata ɗum. Sur les réseaux sociaux, tu vas pas voir ça publiquement dans les stratégies. Tu vas pas voir ça. Ile, hay gooto. Ko huunde wonde clair. Mi wi'i, kala wonoowo président parti UFDG on, on tigi ko yo ƴettu parti on, ya inna président Cellou, président Mamadi Doumbouya ino ɗo parti on, men hunike ma. Si tawi a wonirta mo candidat, meɗen suɓi ma ɗowtugol ka élection présidentielle. Onon kadi tawton e ɗaɓɓooɓe laamu e laamotooɓe. Ça, c'est clair. On yal ko ɗum RPG woni waɗde hannde. C'est quelque chose de clair. Tagaaɗo ko ɓe yiirata ko feƴƴi kon, ko fii yo on tigi janngo annda kon ɗum faandi. Mono faala monoto haa fetta. So wi'i ɗum watta, o watta ɗo congrès. Déjà, ko wiyetee kon e catégorie lamminoowo Cellou Dalein fii yo won Lagine ɗo fof iwi. C'est fini. O resansaaki. O artata Lagine. O wonata président UFDG. O tawaaka e primature. O tawaaka e CNT. O tawaaka e délégué spéciaux. Kon anndi ko ɓeynata kon, faut pas tirer sur l'ambulance. Haray kala mo alaa coggu ɓiray o soodu yara. C'est très important. Kono woni sonjitaade ko men woni on kon wolande ɗo, ɗon anndi mettay on. Mais il faut que men sofa ɓerɗe mon ɗen seeɗa. E yo jamaa on ɓeydu needi. Menen ɗo, meɗen ɗo, alhamdulillahi rabbil alamin. On remercie beaucoup Général Mamadi Doumbouya, président de la République, pour les acquis de CNRD. Hannde Lagine hino en sécurité. Hein? Faala ɗo fii mo dorogu maaya. Ndaara ɗum si dérange ay goɗɗo. Ɗum ko haaju ma. Kala accuɗo ñaamugol ñiiri e teewu, acci ñaamugol ceke liƴƴi, acci yarugol ɓira wi ko dorogu fiimata. Sa maayi woni ko kus wonna kus, ɗum ko haaju ma. Menen leydi amen ndi wona fii bandi. Kala wonɗo bandi ndaara ino gerda. Sa acci ñaamugol ñiiri e teewu, a acci ñaamugol ceke liƴƴi, a acci ñaamugol ñiiri e haako pute. A wiyan ko dorogu dekkata. Mon frère, sa maayi, ɗum c'est ton problème. Aɗa ko bandi maayi. Hara nde ɗa maaya, ɗa tawa jahannama. Ɗum kadi o ma wullon ɗo e président Doumbouya. E président Doumbouya, on s'en fout de ça. Ko mi faala on rappelude ɗo, Cellou Dalein na laamu woni ɗaɓɓude. Ɗum ɗon, ça soit clair. Kala pullo Fuuta maayanɗo ɗum ɗo, ara a maayani fenaande. Min noon ko ko mi yimi woni on wolande. Mi haalani on, ko Lagine ɗo gayni resansagol Cellou Dalein no fesude fii resansagol. Mi resansaaki, mi addori kaydiiji. Ndaare hannde fédération ji maɓɓe ɗi fof ko ɗum woni wolude. Menen ɗo gouvernement Paul Biya watta ɗo. Ndaare, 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 ndaare hannde fédéral UFDG on Sénégal ma Faransi. Ko kiikalaaji heccuɗo Cellou Dalein. Ene waawi laamaade ɗo. Ene ɓe wata waɗde ɗo gouvernement Paul Biya. Ɗum wata gasude. Président Mamadi Doumbouya hannde, hannde so inni o wonata candidat, mi panditoto mi warto. Kan ɗo mi wolanta ma. Ça marchera pas. Il sera candidat. Il est candidat. Il est notre candidat. La jeunesse ensemble, cherchons à soutenir le président Mamadi Doumbouya ko ma kanko, parce que kanko gaynata, kanko woni lanɗo moƴƴo, kanko Allah yiɗi yarli jonni leydi ndin, c'est le demi-dieu de notre pays. Donc si ɗum mettima, waɗu ko ɓuri ɗum min yi'a. Haray ɗen Lagine, ɗen weltani jama Guinée on kadi, wawde acceptugol président Mamadi Doumbouya, wawgol heɗitaade yewtereeji amen ko niɓɓi wo, wawgol faamugol ko wona ko faamineede ɗo, anndinde jama on men faami ko huunde mawnde. Anndingol kadi jama on haray ta gooto moniɓe ɓen, on alaa feere maɓɓe. Ɓe wi'i ko tiga ɗuuɗi o haray bonɗe no nder ton. Donc ɗum waɗi si toriɗen jama on enen e yennilirta e gooto. Kono non ko woleten kon ɗo kañum kadi yahay jama on yi'a. Tiga bonɗe on waɗetaake maafe ka. Ɓawto ka tawi jokkuɓe ɓen UFDG na laamu wonno jokkugol. Ko ɓuri mi mettude fof, ko tuma ɓe jooɗi wi'i ɓe yiɗa en. Ɓe faalaaka fulɓe ɓen. Est-ce que ɗo woni pere yawgol maayoya? Menen men wona pere dey. Menen men wona pere maayangol kiikalaajo. Ça, c'est fini. Min, yo Allah dandan nde ñalaande. Si ɗum waɗi, ta julɗo juulan fure. Min o, min. Miɗo anndi le an kadi a watta ɗum. Hay! Ɓe yaltin ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Allah waɗi ɓe mari ɓiɓɓe. Ɓe yaltin ɓe. Tata ɓe inna, c'est pour la démocratie. Quelle démocratie? Menen Seeku Konduno no waawi men wolande fii démocratie. C'est des personnes qui sont pas fidèles. Aujourd'hui, Seeku Konduno e FNDC ont abandonné e Foniké Menguè. Est-ce que ɗeya ɓe ɗaɓɓita fii ɓen? Lorsque ɓen hino jinda dans les pays étrangers, no ñaama ko weli, no ƴawa e otooje njane, no yaha visite ji, no wola penaale, no win. Et puis, Seeku Konduno ko anndirton, o maapaaki hay fii Foniké Menguè. Poste ji makko ɗi fof, mo waɗa musique, mo woni ere. Haccu makko alaa e ɗum, parce que, c'est-à-dire, sa jokki ɓe, ɓe sacrifiete. Ɓe, ɓe haajaaka e men. Ɓe, ɓe faalaaka en, ɓe yiɗa en, ɓe accaaka e ko tampeten. Cellou Dalein yahi haa Amérique ɗon. Est-ce que hannde o intervenani rewruɓe ɓe Nicaragua? Kono noon mi fela, mi yiɗo concert o e New York ton. Ko militant UFDG tout woni ton. Yimɓe doguɓe ɗo, yawɓe no ɗaɓɓa ko ñaama, no dooma, no ɗaɓɓa kaydi oye. C'est-à-dire no yurmi. Pullo Fuuta ko fii mama aanini ɗum. Ala vision, ala objectif. Si tawi a yi Afrique ɗo, a yahi ha Amérique, tawi golle ma ko fii yimama. An haray a Paris. Haray an a Paris. An sa iwi la Guinée, a yahi ɗaɓɓugol mbuuɗi ha Amérique. Tawi an ko yima ama anima. Andi anna. C'est-à-dire ko ɗum suttuɗon ɗo. Ko ɗum kadi yawɗon waɗɗon ton. C'est ça votre plan, c'est ça votre stratégie. Faami, aray ɗo meɗen e jam, meɗen weltani fop. Big up jama on, surtout sukaaɓe ɓen. E anndingol on, soyez déterminés. Wonee prêt défendugol président Mamadi Doumbouya loyalement. Soyons prêts à défendre le CNRD avec toutes nos énergies, matin comme soir, avec l'honnêteté, digne, sans condition. Avec président Mamadi Doumbouya, la Guinée no mari ko wiyetee kon avenir meilleur. Avec président Mamadi Doumbouya, y a pas un deux. Min ko weliri lan, so inni ko onon, ko onon. So yiima tawi mo yaafi ma, a yiyay tun annda ka gite makko. Tawi kadi on wontidan, on wontidan. Min ko ɗum o weliri lan. C'est-à-dire, y a un commun. Président Mamadi Doumbouya, on a un commun. C'est ça un homme. Ɓiɗɗo gorko si wi'i hannde, mi maayay, yaw waɗa. C'est ça un leader. Leader jo, ko ya wi'u hannde mi hewtay Paris. Hay si tawi avion ngal wiiray, ma ngal yahay ka leydi, ko ya hewtu Paris. Président Cellou Dalein wiyano en ɗo, le 31 décembre 2025, 2024, ça me trouvera à Conakry. Le 1er janvier, haray hannde kadi na Mamadi Doumbouya laami, min ni ko fenaande. Fenaande fus. Ko ɓen kadi wolanta en ɗo fii raɗagol Doumbouya. Astagfirullah. E na ko maayi kon tun yurmi. No woodi piiji woleteeɗi, no woodi ɗi woletaake. No woodi woleteeɗi, no woodi ɗi woletaake. Nani? Ah, ko ɗum tun woni nder ton. Haray menen meɗen anndi président Doumbouya ko lanɗo amen. E ko lanɗo kelɗuɗo, ko lanɗo marɗo yurmeende, ko marɗo détermination. Haray ko ɗum mi faalno on anndintinde. En tout cas, nous sommes très, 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 très fiers. Nous sommes très contents de notre président. Et je vois qu'aujourd'hui, UFDG wata waɗde congrès mum on, parce que leydi ndi no laama. Mi nanani woɓɓe no inna, la Guinée n'est pas dirigée. La Guinée alaa lanɗo. Awa mi haalani on, la Guinée no laama de. Ɗi désordre ji ɗi wonu ɗon waɗde. Immo tun ya waɗa désordre. He no accita yo waɗu kala ko faala. No waɗi ko ngannda. Est-ce que ɗon annduno Cellou Dalein e Alpha Condé ko business gooto ɓe jokkuno? Hari ɓe faamondiri e hoore sacrifiegol leñol ngol. Ɓiɗɗo pullo, mi wowlane ɗo kadi mara maanditoɗa. Si ɗa faala, ta yangu hoore ma e wareede. Président Mamadi Doumbouya wona gaño ma. Kono kala wiiɗo bonnay ndi leydi, ɓe bonnay fii ma. Nini miɗo Conakry mawɗo. Miɗo ñaami ceke e gerto, miɗo soofina ɓira. Ɓernde no ɓuuɓi, wonki no ɓutti, naafiqi no moni. Ayi, ko ɗum woni ga. Menen meɗen e jam, pays amen on hino en sécurité. On est très fiers de notre président Mamadi Doumbouya. Meɗen e jam, ko ɗum woni nder ga. Donc, haray fof no weltana, fof yo wakkilo ka wontiri. E menen ga zéro heure on naatay woni. Haray ko ɗum faalno anndintinde, si ɓuroyi ɗo seeɗa, on va faire une live sur TikTok, là où on va parler des trucs très importants aussi. Voilà, faire de la connaissance. Bon, ɓen fof ɓen bimbi. Wone free, si ɗon mari feere coggu ɓira yaron. Merci beaucoup. On est frais. Ay, Doumbouya, Doumbouya. On anda si Doumbouya no haaja yiɗugol ɗo. Non kirdi. Ko il n'aime pas, il nous aime pas. Doumbouya yiɗa men. Ane fenaande. Menen Doumbouya no yiɗi men. Enen mo yiɗi men ha, wallahi billahi. Bonne soirée. Bye bye.